hettotooɓe on calminaama woni kala innde mum e yettoode mum eɗen ngoni ɗo hannde e neɗɗo mawɗo ngenniyanke katanke dariiɗo daraniiɗo leñol gorko mo Mali biyeteeɗo Abdoulaye Bulla de ceerno men ceerno Abdoulaye renndo ngo no salminma joni so tawii aɗa jogii konngol calminoraa e renndo ngo bisimilla ma seydi de eyi si a weltanaama no feewi annen kadi ka tinniiɗo eɗen calmina banndiraaɓe ɓee fof fulɓe fof haalooɓe pular e nanooɓe pular fof eyi ɓe fof ɓe calminaama e kalifaaji ɗi e seernaaɓe e almuɓe ɓe fof calminaama enen kadi ke almuɓe on beltanaama no feewi Allah jaarama ceerno men ceerno Abdoulaye Bulla de eyi a haali ɗo haala fulɓe eyi ceerno men ceerno Abdoulaye holko woni pullo e holko woni pulaagu e holko woni pulaar eyi ɗeɗo geɗe tati fof machallah Mamadou Sy kadi fof hoko woni pullo ewa ɗon ne weeɓi haa may pullo ko geɗe tati pullo taw ko anndude hoore mum anndude ko woni ko e needi ɗum woni pullo kadi so anndi ko hoore ma anndi ko gonɗa aɗa neeti a wonan kersowo wona wonata kuloowo ko jambar gonnata ɗum woni pullo nden noon hoko woni pular ko ɗemgal ngal eyi nden noon leñol peinture mum walla couleur mum walla mbaadi mum e doole mum fof ko ɗemgal ngal woni haal pular noon kadi ko nanowo pular mbo wona pullo oɗo woni haal pular sino pullo o dal kanko woni ko haɗo woni pullo tan kanko woni joom pular neɗɗo wonta pullo taw ene waawi kadi taw nanta pular ko noon haal pular o pokkata koye on kanko dal ko pullo kanko jeeyi pular o eyi ko ni wonde haal pular nde tawi tan ke alhaali ɗemgal ngal eyi wonde haal pular joni neɗɗo ene wawi wonde haal pular eyi taw wona pullo par exemple sen mbi séréer séréerɓe hewɓe nana pular taw ɓe gona fulɓe ɓe goni haal pular walla joola walla mbiyen bambara hewɓe nana pular kono ɓe gona fulɓe eyyi joni noon hoko warta neɗɗo pullo hoko andirte kaari ko pullo hayso tawi o nanta pular ɗon noon woni lekki ki ko ɗaɗi ɗum woni yettode nde eyyi ko wiyete tukulor en ko noon ɗum ne kadi holko addi ɗum eyyi machallah namde ɗe fof ko ngalɗo namdal ɓurata ka welde no feewi nde wonno mi wadde musidɓe men heewɓe e nder ɗo e Sénégal e Gambie seeɗa machallah wonno ɗeɗo leyɗele fof mi yirlima heen seeɗa eyyi nden noon tukkulor ko adi fof il faut que ganda hoko woni tukkulor sa wi yimɓe ka bambara walla ka séréer walla ka tukkulor wona leñol tukkulor wona fulɓe tan woni tukkulor inde nde hoore mum ko tukkuloror kono wona tukkulor ko ga waɗa modifié eyyi no ɓe mbirata 50 Diop ni soɓe dilli ɓe mbiya 50 Diop kono noon koko fewnita watta tukkulor kono ko tukkuloror wonno ko Sahara occidentaux noddiranno yimɓe tukkulor pourquoi ɓe noddiri yimɓe tukkulor il faut que yimɓe ganda ɗon soɓe gari commerce e nder tekkurur woni nord Mali to ɓe gimmo Sahara occidentaux woni Tunisie Maroc e Mauritanie banggue Mauritanie e Algérie ɓe garanno commerce l'empire tekkurur soɓe gari l'empire tekkurur ɓe mbadde mabɓe commerce hoko waɗi ɗum l'empire ha tekkurur ni jooɗiɓe toon soninken hen narni hen fulɓene hen ewa Touareg en ɓe kadi ne hen ko kamɓe guiɗi wadde converti nadde e l'islam ko ɗum waɗi ɓe noddiraɓe tukkulor ko ɗum woni tukkulor nden noon wona pullo tan woni tukkulor wadde soninkeɓe ne gonno hen ainsi de suite ko ɗum woni tukkulor kono noon tukkulor wona pullo eyyi joni wadde ɗum ɗon ko guila temps colonial guila avant colonial par ce que dedans 1800 et quelque guila 1800 et quelque ɓe mbaɗatno commerce hedde Tombouctou en ɓe garanno ɓe gostodira jeeguji mabɓe nden noon ɓe mbaɗi ɓe tubniɓe nde ɓe tubniɓe nde kono ɗum waɗi ɓe noddiraɓe tukkulor woni e français les premiers noirs convertis en islam a faami woni ɓaleɓe idiɓe nadde e l'islam soninkeɓe en gonno hen
a faami naar ɓen gonno hen fulɓe ne gonno hen tuareg en ne gonno hen ko ɗum woni tukulor joni noon sen ɓami leñol fulɓe enen ndeysan mamiraɓe men min mbawno organisé pular ha no feewi leñol fulɓe ngol ha no feewi cuballo baylo a nani de labbo maabo gawlo ɗon ɓeɗon joyo goni fulɓe ɗo pewni ɗum ha feewi jeegomo woni dimowo kanko watta ɓeɗo fof dirigé kadi kanko woni ɓeɗo fof kadi gati ko meccal yimɓe noddirte baylo ko meccal yimɓe noddirte cuballo ko meccal yimɓe noddirte kadi gandanma baylo a faami de joni noon ɓe mbi baylo yo res baylo cuballo yo res cuballo labbo yo res labbo ko ni leñol ngol fewnira sañira ha yooɗi ko pular tan ɓuuri fewnirede ni pular tan ɓuuri fewnirede ni gati pular hecci leƴƴi ɗiɗo foof Afrique de l'Ouest a faami refti hen soninka kono noon en jottota ko yeeso sen jottima yeeso tan en mbiyan ko to immi walla ko ga immi nden noon leñol leƴƴi kewɗi e Afrique de l'Ouest ɗo ɓoyani koɗi gaari koɗi jaltuɗi e ɗiya toon leƴƴi leñol yante leñol leñol yante leñol walla ɗemgal yante ɗemgal koni woni eyyi joni an joni holko woni miijo ma e yimɓe gandanɗa hoore ma ko fulɓe ha paari kono ene jogo complexe wiide wonande hollirde kañumen ko fulɓe so goni e won dente par exemple so tawi a ƴeewi ene jogo hay complexe haalde ɗemgal mumen ɗum ɗon joni holko woni hen famamumen eyyi bon doole mum noon ko Sénégal ga doole mum ko leydi Sénégal en jirlawam seeɗa e Mauritanie e leydi Sénégal ko jirlimi ko nden noon sa yi neɗɗo no mbama complexe wiide salo noddirede pullo ko ma wiye tukulor walla goɗɗum walla wini min ni pullo wi kam ɗo kañum ko jolfo ni taw ko diallo yetta ni hawni nden noon addata ɗum ɗon ko c'est à dire ko complexe sa wiyama pullo ɓe nottitoɗa hedde to guine to fanorade ko mum ko walla wasde faamu wona wasde faamu c'est à dire ko hulde hoore mum c'est à dire fulɓe ɗo ndendani ɓe ballodirani joni noon ɓe cari sa sarima a hersi tan goɗɗo o so goɗɗo o ko waɗirta ko feewi ko gati systéme goɗɗon to gurnam ɗo e gurnam fulɓe Fouta immiɓe guine ɓe wona gotum nden mbaɗe wone gueɗe so wiyama ko pullo waɗi ɗum ɗo tan kamɓe gacce mum keɓat c'est à dire way kono ko neɗɗo so waɗi déplacé yeyitno goɗɗo hollata ko to mum to no wayni sikkata ko noon ɗon wayi ko ɗum addi affaire o joni noon mbiya fulɓe so mbi fullo Fouta waɗini tan ɓe mbiya ko fulɓe fof mbayno a faami wona action ngaji bandiraɓe men fulɓe Fouta ɓe yoɓe gaccu hakke ɗon seeɗa ko famuya o tan nden noon ko ɗum waɗi ɓe notirede tukkulor o ɓe calo wonde fulɓe ɗo so wiyama pullo tan hay min soɓe namdimam ga pullo mi wiya eyyi mbiya a mate ko guine guimmiɗa mbiya non mate pullo immata ko Sénégal ɗo mbiya ala minen ɗo ko tukkulor wonɗo somi wiɓe hokko won tukkulor ɓe donka kam jabade puisque saɗa wiya téléphone ko ma ganda ko téléphone taw eyyi téléphone mo noddata a wattake piece noddirtake kam wona téléphone yimɓe gandiri téléphone kam ko noddirte n'est ce pas joni noon so téléphone ala piece noddirtake kay nanɗon tan kono wona téléphone aɗa wawi hutorade ɗum e goɗɗum kono taw wona téléphone téléphone o koto noddede notite ɗum woni téléphone nden noon ko noon e andude hunde walla andude leñol kono wiye ɗum ɗo tawa anda ko tampere mawɗo joni ko fate dental fulɓe holko woni hen erango ma no fulɓe ndintirtu eyyi erongam e fulɓe machallah ko addi foof so yimɓe ne kaaɓo yimɓe dente kewɗo e WhatsApp yimɓe ɓe ina kaaɓo fulɓe mbiyama ni jennama walla mbarama to walla ni taw wona noon ala wona noon ndende ko adi foof ko dental taw kawron kadi jangui noon ɓiɓɓe mum son janggani jangui noon ɓiɓɓe mum son jangguinani ɓiɓɓe mum ɗum keɓata doole gati yimɓe ne mbiya pular nawen pular yesso en nawata pular yesso tant que en mbaɗani duɗal pular koma duɗal pular waɗe nde pular jaaha yesso puisque ɗemgal so haaldaki yahata il faut que ɗemgal ngal hutore ngal gollire ngal jangguine ɓiɓɓe men mais an jibina ɓiɗɗo nawa e arabe walla nawa e français gayna mbiya an ko pular jiɗɗa e wallude waɗa yiiɗi ɗemgal ngal aɗa waɗa hebbiniɓe WhatsApp e vocal uji mbaɗa ni pular fulɓe mbaɗama ni joni noon ko aɗa tampina yimɓe tan sona ɗum ɓiye o waɗmo duɗal pular
walla an ni jiɗɗo pulaar o darta janngude pulaar janngina ɓiɓɓema pulaar hay so tawi ɓe jahan école soɓe garti yoɓe janngina pulaar nden noon an hay woɓɓe ni mbeɗa yiya woɓɓe ni ko français kaldata ɓiɓɓe mumen e nder galle parane kebbinimɓe whatsapp vocal uji ne mbiya kaalen pulaar andi affaire o ne weñi seeɗa faut que yimɓe gartira koye mum jiitita koye mumen haala ma yaade golle eyyi ko haala ko wala ko noon tigui haala yo yaade golle so tawi a ƴeewi e banggue dente ko wayno whatsapp en eɗen keewi hen no feewi eyyi mais ko théorie o ɓuuri hen hewde ko haala ka ɓuuri hen haala ka ɓuuri hewde mais golle ɗe ne pammi eyyi mi hokkuma exemple tan dille Mali ɗe nde mbaɗi nde ɓe mbi ewa armée Mali ina wara fulɓe ina mbaɗa ni fulɓe mbaɗama ni mbiyama ni mbaɗama ni tan ɓe jiiɗa fulɓe non wona ɓe jiiɗa fulɓe so noddama o notitto enen ko ladde ɓurɗen hedde so noddama notitoɗen mais pullo a noddan ɗum wima hay affaire colonial nde ari nde français nde ɓe gadi ɗemɗe mabɓe yo jangge nde fulɓe ko ɗum waɗi men wonde e caggal seeɗa woni retard en jaɓani nodditade en jaɓani yaadude e yimɓe en jaɓani yaadude e jamanu voilà joni noon kamɓe fof ɓe binditima ɓe ɓadima laamu ɓe keeɓi laamu ɓe keeɓi doole en calima en mbi ko fulɓe c'est vrai en mbi ken fulɓe eɗen jogui ewa dammuleji men ladde walla ni nayyi men ladde ewa kono en ndendani en janggani en binditaki an sa darti hunde gouvernement a heɓata comment ndenda mbaɗa association en par exemple pelle en bindito ɗon jogoɗon récépissé ji mon nden kala ko namdi ɗon on balleteji fof kala papier poɗɗo joguede jomum jogo voilà kono an ala papier ala e dental hay batte ko whatsapp groupe whatsapp tan gonɗa aɗa wiya pullo waɗama ni walla wiyaka ni walla hay so namdi mon dañata sa namdo neɗɗo walla an Mamoudou sa yeehi to bitik aɗa sohli hunde kay wodan ko mbaɗɗa déposé nde daña mais a yahata tan mbiya joom bitik o ɗum ɗo cohluma hokkuma ko ma mbaɗa hunde déposé ɗum woni pelle ɗe fokki ɗe ndenda fulɓe e o ndendu mbaɗa association ngaji mbaɗa gandanma jangguina mbaɗa jangde duuɗe kadi ndenda mbaɗa papier ji mumen ko cohle laamu foof kollito minen de ko ɗum ɗo ɗeɗo lebte min gondi walla ko ndeɗo tampere min gondi balle ɗon kono ngala ɗum ɗo on balletaki ɗum waɗi mbiyon fulɓe koko jawa walla ɗum ɗon on jawaka ronka ko yo ndendu yo janggu janggon jadon e jamanu ko ɗum ronka ɗum ñaguimi e fulɓe Allah jarama ceerno men ceerno Abdoulaye Boulade gorko mo Mali walla min mbiya ko gorko mo Diboli walla ko Kayi walla ko holton hen eyyi ɗo ina heewi ha may nde wonno min mbeɗa jeeya to fulɓe jeeya fof machallah eyyi ko tengti fof ko Ersingani jeeyami wuuro ngo ne wiye Ersingani woni Ersingani goɗɗo e nder Fouta on Ersingani innira ɓoyto Ersingani woni Kersi Kane e français eyyi nden noon koye diwan Kayi woni commune de Kouloum woni machallah kono noon mbeɗen to Dakar ɗo alhamdulillah eyyi ne wona Diboli kadi ne wona kadi Kidira eyyi ɓe fof calminama hen Mamoudou Sy a weltanama no fewi konngol ma mbayni ko ceerno men ceerno Abdoulaye mbaynirde machallah Mamoudou Sy mi weltanimama no fewi hono ɗum ɗo ne moƴƴi e noddude yimɓe namdo affaire pulagu walla affaire leñol fulɓe machallah ne moƴƴi ha maayi yalla yaaru yeeso tan bandiraɓe fof kadi ene jaafo e haalullaji he so fewani so fewi noon machallah ko ɗum ɗon dartano ewa oɗon ɗacca hakke on jarama no fewi Allah jarama Seydou Be waɗi fayida moƴƴi wawi